seylam haydara ay wona haydara kay basine neɗɗo jaro aduna o neɗɗo hoto ɗastude moƴƴani par ce que wonno ɗo ɗastiri yimɓe jawma kutuma cikkandima haray wonde ko basal jagguma te an andi ka jontaɓe seydi ba aɗa selli kam mawɗum gay wona gallo ne selli en mbaydodiri machallah jetti Allah ay mata mbimi ma hirde kam ko yiiɗo aɗen fewna en mbaydiri kadi jewtene ɗum seeɗa en mbaydodiri aɗa selli kam jam mawɗum gueson kon gueson kon nen ɗo tan min mbaɗa dog jaro tan yo Allah wallu tan yo Allah ren jamonuji ko noon tan ayi kono aɗa andi min Allah ne seedi mbiɗa yinno arde to ma ko jam kadi mbiɗa yinno yin jewtude Seydou woni holɗum gorko kilifa killifaɗo jontaɗo gorbone biyeteɗo noon moƴƴani jooɗo wondani debbo mi haalanma kala gorko mo jiiɗa resani sali wondani debbo ina wawi yiye ko fotani yiye walla nanire ko fotani nanirede walla tinire ko fotani tinirede te min mi yinnama ɗum ke sehilaɓe jinmi ko Seydou yiilo debbo addu debbo e galle he rewɓe no mbayno leydi jooɗade a ala debbo pour min ɗum ino muusi mino mettimi vraiment Allah ne Seydou wona cakal Abou min nani ko kalɗa ko kono o mo certumi jaaɗo o mi wawa dañde hono makko mi miijima noon hami jooɗo ɓolo ɓuurmi daña jasɗomo saabu ha joni miijoni makko kedde am debbo Seydou jibinani goto woto hul ɓuuri hulɓinade ɓuuri mettude o yeehi duwondemo yo Allah yurmo yaafomo kono kay ñaagoɗen Allah yo Allah subahanahu wa taala bawɗo kattonde Allah wawi addude ɓurɗomo fuu ɓurɗomo moƴƴude ɓurɗomo rimɗude ɓurɗomo wawde toppitade ɓurɗomo yiddema ɓurɗomo wawde renandemo sukaaɓe ma min de sinno ko sagam jiɗɗa debbo gadda ɗo wallahi hakkillam fof ala e affaire debbo affaire debbo kay hakkillam fof ala en sehillam neɗɗo kono sirani haydara wallahi sira ala andi woni probléme ko so tawi aw jooɗima galle mo ala debbo ko yow woni ɗon hay goto hirantama hay goto ñallantama kadi cukalel wayata ɗon ɗum noon tinno joñƴum goppa ganda ka sagar gorko ka sagar kecco aɗa wawi dañde ɓesgu aɗa wawi lijjide ko heewi yiilo debbo gadda e galle he bande en gara taw ɗum ɗo sehilaɓe ma arɓe taw ɗum ɗo yiɓɓe ma arɓe taw ɗum ɗo hay mo yiɗananomo ɗum so yii ɗum ɗo ma wonde ɓenɗo hubbude kañum hoore mum yiilo debbo dal dal ko ɗum jinmi vraiment min ko ɗum jinmi kadi ko ɗum wela tan ɗum safarami Seydou kadi kala jiɗɗo ma ne ndiɗo wadde réussir e aduna mum ma tinnode salamu aleykum waaleykum jam oɗon celli kaw jam tan mawɗum machallah no nenama omo selli min mbayrodiri selli walla guiɗe canki min mbayrodirno wona aɗa selli kanko ni nelnama ga kaabu keñide seeɗa ni eyyi o wi ya tottam ko mbinolama ko gonga sa yi mbiya men wi kikiɗe mami neldu muɗum mami neldumo kikiɗo so Allah jaaɓi inchallah anani de mbiɗa salminama no feewi noon ina wayama ar toon ni so Allah jaaɓi ok jarama salmini gallo ok merci ndeysan wallahi jarama o hola subhanallahi ɗum wonnomi harmini debbo o janama nene aɗa muusa nene neɗɗam abo holon mi deji min koye mumɗi mumɗi machallah machallah safima weeli on safma on safima o hola o ko baɗam goto wala hay goto ala wala o ko suka taw o cukalel ko baɗam yummakko ko sehilam o aɗa yiiɗi sukaɓe mbiyata ko premier mai walla deuxiéme mai ala premier mai ko premier o gay amadou yiiɗi nene ha goppumi kono amadou yiiɗi allah Allah oɗo noon saɗa yiiɗi eyyi koye junggam woni eyyi kadi so hande jiɗɗa hande mbeɗa wawi addandema hande so janggo so ɓawo janggo heddi koye ma hande Allah kala kalɗa mboɗo totta heddi koye ma o kadi so waɗi ujunnaje sappo tan heɓɓamo ala Seydou annen o wona kala ujunnaje sappo en annen abou rabiɗa ko baɗe kadi aba ko baɗam kono ko cukalel ay sinno joni jinɗa ko waɓen Hammadou Baylani ɓe ni gurdu en d' accord ɓen ala probléme ɗum ni hay soko ujunnaje tere walla ujunnaje tere temedde joni en nandi en aɗa wawi hebde kono o ko cukalel toksel annene cukalel toksel wawa ujunnaje nogas neɗɗam ko ar wiyanno joni sappo joni en an batten hello nene ala warsami haalma minne mi yaha waɗa hen ɗemgalam mi waɗa hen ha safa ha wuula mi wulna ha wuula jaw wan nogas ala caɗele wan nogas ala caɗele yo yawta inema yo yawta nani ko yaɓu haade weɗade ijam allahu akbar ɗiɗo kam manan didino mi haalma e rewani junngo say ayi abou so leeli koye ma ɗo ko jeegom woni ɗo jeetati sappo e ɗiɗi nayyi sappo e nayyi jeegom jeetati sappo e jeegom sappo e nogas ka gorko so leeli koye ma temi haaranma yawat a totti haalisma woppitam hen
hi ɗum ka heɓat bon hoolima noon neɗɗo allah kadi cendi wona gañade so leeli hannde jinmi ko fitta suudu ma ha laaɓa berta daram ma ha feewa seɗa jogui cuura e ɓuura allah pro yeggoyo mi weltima allah ne seedi wona ala joni mum jinmi ko woni kay wi ceemudel kesel ceemudel kesel kesel ɓul anda cuurayi weecel dimel yugudu ala ko ni mbatta yugudu sey lambo ɗam yiya merci mi yafitte a sundu d' accord pewna ha feewa kay ɗo janggo e maɗa wawi wurtade koni janggo o so leeli kay so wurtaki hannde kam janggo subaka wurtoto hoppuɗon e te ko jiɗa wadde jamma ko ñalawma jiɗo wadde jirama ñalawma onon neɗɗo tan mo heɓata o min ɗum mi famata ɗum neni nde noddiɗa fo a heɓata fami wattanimar goɗɗo kadi mi jeeya yo kori ko jam nangi ɗum ala ɗum ɗo kam min mi wawa famde ɗum tiririri salamu aleykum maaleykum salam ɗum wona baɗam aɗa selli ne mbaɗa tampe mbaɗa e tampere aɗa selli o ɗum kay tan ala jam tanni yetti allah machallah mo to yumma kanko jaltuɗo bon woni ɗo min wonɗo encore wallahi bon bisimilla ko jinnumi jewten seeɗa an noon gila allah waɗi allah subahana taala waɗi jibineɗa faade ñalama hannde o somi suudirama ko gon kalami tan mi fiye boowal tan laaɓa ceeɗa allah ne seedi mbeɗa yiɗma ala annene ka baɗam noon par ce que yumma ko sehiɗam gonga joni noon neɗɗo noon fotani suudde yidde mum ala ko allah waɗi mbeɗa yiɗma te kadi mi haalalma noon wona cakan wona gueɗe ñunkiti ñankatade non non ko gongre gonga jiɗirmami jinmi kadi ko resdema ala annene allah ne seedi wona gay wona kadi manandirno wa yidde bolle puuɗe walla yidde suuɗu dirdi en walla to ala min gongre gonga so tawi a jaaɓi sen sukumaka hannde hume janggo min mi yiɗe tan jungo nen ɗum ɗon kay aɗa andi ɗum kam ko hunde moƴƴere alhamdulillah kadi ɗum ɗon kadi waɗani caɗele no feewi alhamdulillah gati debbo kam yo ƴeew tan ko yiɗi ɗum ko gonga daña kadi ko nafanma ko wallahi barka kadi min so tawi a arde am dewgal i ɗum kay wiyete ko koddam tan defe koso mam ɗum kay machallah yettere allah joni kay salli ala mouhamadou kala ko tardini ko an tardini te mi haalanma a yidde jiɗɗami de fam min mboɗo darma nden yidde de mara ndeysan ɓerɗe meɗen ene kawri de subhanallahi on kuccum hol paami eyi kaw bonne ko woni non par ce que min mbeɗa andi wonko dilli joni e nofram du hannanmi koye malaɓe jeeyami wallahi laaɓi kadi min mi laaɓama maayoɓe mi jeeyaka hen ala te ñande dewgal hakkude men huma kala ceerno kumanno dewgal so derguitima maayi yo haajam bon hen min jinmi ko tan en kumanama siɗi yo won sakket dewle pop ndeysan par ce que mi yiiɗe woni yidde mi de worsinma min somi heeɓima allah ne andi aduna moƴƴi te mbiɗa yetnade joom mi mayata saka wiye aljanna foy walla ko jeygo foy min mbiɗa andi mi mayata somi heeɓima ndeysan est ce que wadde noon a heeɓi kasi so alhamdulillah tawi ko heɓde ganda nde ne heeɓi alhamdulillah te mi haalama kala ko tardi noon tardata koye ma gati mbaɗen to on banggue nenam ala probléme babam ala probléme subhanallah mbaɗen ɗoɓe mbay yidde may horsindema ni sa yirima mabɓe debbo a heɓat wallahi barka rasulullah ganda mbeɗa welti war sestan bon nani gurdume ma ndu allah min hokkuma ɗum ko min jeeyi ɗum wallahi min hokkuma allah ne andi min hokkuma par ce que min a safam tan a welam tan min hokkuma yallah yo moƴƴe amin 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 iyan hay fuɗa assalamu aleykum tan ɗum ɗo ari ay ɗum ɗo sood sabunde mi wiyani ya sood keram min noon mi weltima walla sood sabunde tan anani fof sabunde tout mi weltima noon kono ustu noon seeɗa ala yo allah sur ustu hen tan yo allah sur mi weltima noon min ɓuuri wallahi mi weltima min ɓuuri joni mbeɗen yaaha somi yettima joni mi haalani hilifaɓe ɓe mi haala ɓe ganduɗa maɓɓe ko sehilaɓe ko yiɗɓe gara ngal huume ɗo ha min wi jamma daranani ko mbimi ko kala ko tardi fof koye ma moƴƴi sebo a jarama sebo mi weltima noon min ɓuuri so nenam ari joni mami haalan ɗum so Allah jaaɓi min ɓuuri weltade jarama merci eyyi kay jarama joni eyyi kay wallahi ko heeɗo baco o kam murtani ƴew tan no mbaɗa ni an neni hay ƴiƴam ma koko gasi aɗa yoreɗo wi kon
kuccirayam mbiya min aɗa yiɗimi Allah fof ma jaltina on bon ɗitte ujunnaje ma ɗiɗi kowona funti hoore ma wallahi saɗa yiɗi tekke ma ɗe gartire e siwo tan ar mbiya min aɗa humanami an a haagata